bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar jaam hiramon hande ko ñalawma alhamis awdi ko jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom habruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawdude habruji men États-Unis guiɗoɗen ko toon to Minneapolis Minnesota ɗum noon e wayno ko seppuji mbaɗi toon hande seppuji ɗi kadi ko pour notade hollude météo men sibabuɗo ɗo suku debbo baraɗo toon ñande mardi nde taw ko police immigration waɗi ɗum toon to Washington on kanko Donald Trump o signini yamirore pour yaltinde États-Unis e kene wona famɗe fof capanɗe jeegom e jeegom organisation ngaji international ɗi Amérique wonno en jeeya hen organisation ngaji jokkodirannoɗe e Afrique habruji men international toon to Venezuela hono kanko gardiɗo leydi hono Delcy Rodriguez o wawi yamirde wonde yimɓe heɓa wonnoɓe kasuji e goppe ɓeɗon yimɓe noon ko yimɓe nanguiraɓe sibabude opinion ngaji mum politique toon to Burkina Faso hono kanko capitaine Ibrahima Traoré laamu makko e ɗum noon caggal conseil de ministre Jeudi ɓe mbawi yafade ken woni 1963 neɗɗo habruji men international cakkitoɗen ko toon to Maroc en wayno ko coupe d'Afrique des Nations taw ko banggue rewɓe en wayno ko ma jooɗo toon kadi ñande 15 lewru janvier non ko suɓade hol équipe aji jouoji walla ko mbiyata tirage au sort habruji men international gasnirten ɗum ko jokkodirde Tidiane Niang karalla men ko fate coftal balɗe rokken kadi page mo jogoɗen an hannde ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartude e date uji muɗum joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare oɗo sa joni ɗo e Mason gonɗen ko 9h jamma ɗum noon toon to Nouakchott ɓe goni ko 2h du matin toon to Ouagadougou ɓe goni ko 2h du matin toon to Caracas Venezuela ɓe goni ko 10h jamma habruji moɗon e ɗemgal Pulaar bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji men États-Unis guiɗoɗen toon to Minneapolis tugnadi kadi e ko reporta e télévision ngaji Amérique fof ne wayno ko seppuji ko toon ñalli hande toon to Minneapolis sibabude suko debbo baranoɗo toon ñande talata ɓenɗo tawere ɗum ko kamɓe policier ji walla yimɓe liggotoɓe immigration ɗum noon e wayno ko seppoɓe fof kañum fof ko cali walla koko baasi weltade e kamɓe Donald Trump gouvernement muɗum koɓe continue hande mbiya wonde ko kanko policier pelɗum o fellirimo ko sibabude kanko hoore makko wonno ko dandude hoore makko ko wawi wonde fof ɗiɗon seppoji caggal nde tugnade photographe reporter mo agence France de presse wi wonde au moins yimɓe ɗiɗi ko famɗi fof yimɓe ɗiɗi nanggama hen ɗum noon kadi ne wayno réaction waɗi toon to Philadelphia e toon to New York wonande policier ji walla ardiɓe toon police mo ɗeɗo guure mbi wonde ko kañumen koye men wayno ko enen dentina agent ji immigration kala garɗo toon mo wona e lawol e surtout en kala garɗo toon waɗi gueɗe ɗe ganduɗa en ɗo moƴƴani koko nangguete et puis so nanggama koko sokete koko ñawete et puis so ñawama wona Donald Trump wawi yafat ɗum noon kadi ɓe haaluji mabɓe ɓe tumni koye constitution ko wi kanko Donald Trump wawi pardonde kala neɗɗo fof baɗɗo toñangueji taw ko niveau fédéral ko noon so tawi ko état o wawa ko fati pellodiral bangol toon ñande mardi nde hono kamɓe hohoɓe laamu local gongo toon to Minnesota ene wano oɗo sa joni ɓe mbi wonde ko yimɓe AIS ɗum noon yimɓe immigration wayno bloquiɓe pour hadde ɓe wadde enquête mabɓe ko fate en pellodiral bangal toon suka debbo jaaroy duuɓi capanɗe 3 e jeeɗiɗi nde falla toon kanko biyeteɗo René Good ɗum noon wayno oɗo sa joni kamɓe dadiɓe fédéral walla enquêtoɓe fédéral ɓe calima nannude hen hono gouvernement local mo Minnesota ha hande toon to États-Unis kadi tugnadi kadi ko yalti hono kamɓe républicain ji puɗɗima yantude e démocrate en ɗum noon ko pour wawde blogde kanko Donald Trump dole ɗe jogui walla gueɗe ɗe waɗata oɗo sa joni pour surtout en fuɗɗade gueruji hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e leyɗele goɗɗe ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kamɓe républicain ji kadi ko wayno surtout kanko Rampol fuɗɗi yaltude wiide wonde ko Donald Trump campagne muɗum ko campagne o fof wino ko wonde ko kala ko woni guerre walla kala ko waylude
laamuji taw ko laamuji gondi caggal leydi ɗum ɗo wona ɗum o doganta pour wallude pour habde so tawi harena ara hakkude ko yataji kono ene wayni ko ran pol wi wonde ɗum no kañum ko découragé ko wawi wonde fof ene wayni ko jiida e ran pol tan en teskira hono kanko Jan Tons e républicain kewɗi ɓe puɗɗima oɗo saha joni yantude e démocrate en kañumen koye men ɗaɓɓannoɓe oɗo saha fof wiide wonde ko kanko Donald Trump il faut ko sikkata omo jogui o yamirore pour wawde déclarde guerre hakkude makko ɗeɗon leyɗele il faut ko artire lawol pour wonde ko congrès tan wawi wadde ɗum ko wawi wonde fof ene wayni kono fada balɗe garoje ɗe so tawi ɓeɗo yimɓe ne ɓeydo hewde walla holno jogoto fodde kono ko wawi kono ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o weltaki hen oɗo saha joni ha hande toon to congrès tungnade kadi ko yalti ono wayni ko kamɓe ene wayni ko kamɓe suudu représentant ji ɓe mbawi hande vodde ko fati oɗo Obamacare ɗum noon ko gueɗe ganduɗa balloje yimɓe joguinoɓe oɗo assurance continde wawde hutorade ɗum siftindon tan oɗo assurance kala ko balle gonnoɗe hen darti ko ñande 31 lewru décembre kono ko wawi wonde fof sibaɓe démocrate en continde ɗumen kañum hoorumum wiide ko alay saago ɗum ɗo o continue wadde woni kamɓe républicain jakka 17 jante mabɓe kamɓe démocrate ɗum woni wotama toon hande toon to suudu représentant ji wote o wonno ko 130 contre 196 neɗɗo siftindon tan toon to suudu représentant ji ene wayni ko kamɓe républicain ji ɓe jogui ko 216 neɗɗo kamɓe démocrate ɓe jogui 213 neɗɗo donc il faut ko keɓaki ne ɓuura feccere e hunde nde wawi wiyede wonde ɗum ɗo jaɓama siftindon tan ɗum ɗo kadi ko hunde jaɓanonde toon to Sénat kono nde ari toon to suudu représentant ji surtout e kanko peeje makko kanko Mike Johnson ko cellino ɗum kono ko wawi wonde fof hen wayno hande wotama hande toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti hono kanko Donald Trump o felliti wiide wonde ko yafata kono Didi ɗum noon ko Pap Dadi noon ko cokonoɗo sibabu kañum hoore men takkani en e sukaɓe rewɓe walla ene hutoro sukaɓe rewɓe pour wadde bandiyagal donc ene wayno ko kanko Pap Dadi ko sehil Donald Trump wonno tumnade hande e politique o ko haali kono e hitande ujunnaji 15 caggal nde Donald Trump fuɗɗi campagne muɗum pour nadde politique caggal mum kanko Pap Dadi o haali Donald Trump haaluji ɗi belani ɗum woni kanko Donald Trump ɗum woni oɗo saha joni o jaɓani yafade kanko Pap Dadi donc ene wayno oɗo saha joni o yamira ko yo woni kaso ken woni 54 lewru kono noon sibabu nde ha hande woni koye kaso hawnaki ko heddoro kaso timmata hitande tumnade hande politique o ko haali habruji men toon to Washington hande hono kanko Donald Trump kadi o signini hande yamirore wonde ko États-Unis ma yaltuken wona 66 organisation ɗiɗon organisation ngaji woni hen koye jimandi Nations Unies woni hen kadi wona e jimandi Nations Unies ko teskita hen e bindol makko kanko Donald Trump wiɗi ɗon organisation ngaji walla ɗeɗon pelle kena boy 66 fedde uyde dole ɗe ene wayno États-Unis ala en intérêt donc ani wayno ko à partir de hanki 7 lewru janvier kanko Donald Trump o windi ɓatay o kadi o wi ko tungnade kadi e jamirore walla wajuji hono ministére toppitade ko fati affaires étrangères kadi ɗum noon kadi en wayno ko nder yaɓɓata o kadi o haali o huccini ɗum e kala agence uji ganduɗa gonnoɗi toppitinoɗe ɗeɗon pelle pour yoppama wonde à partir de hanki ñalawma alarba ene wayno ko kamɓe États-Unis jalti hen ɗeɗon pelle kadi en jaa hen pelle kadi ɗe ganduɗa ballannoɗe toon to Afrique en jaa hen fedde wiyetede commission économique pour l'Afrique ene jaa hen bureau du conseiller spécial des Nations Unies pour l'Afrique ene jaa hen kadi forum permanent sur les personnes d'ascendance africaine jaa hen pelle goɗɗe kadi ganduɗa taw ko jiida e ɗeɗon pelle ene jaa hen par exemple pelle kewɗe ɗe ganduɗa liggotonoɗe pour ko fati habde kala ko mbiyata changement climatique donc ɗeɗon pelle goni ko jimani Afrique ɗum noon ne jaa hen groupe d'experts intergouvernemental sur l'évolution du climat ene jaa hen agence internationale pour les énergies renouvelables ene jaa hen union internationale pour la conservation de la nature ene jaa hen gandi forum mondial sur la migration ene wayno tumnade hande article binda toon to APA News ene wayno ko kamɓe ko kene on 37 fedde pelle ganduɗa gonnode e jimandi Nations Unies ɓe mbi wonde ko kamɓe États-Unis ɓe jalti hen donc ene jaa hen kadi ko sakri o kadi pelle goɗɗi kadi en wayno ko convention de cadre des Nations Unies pour le changement climatique ene jaa hen kadi ONU Femmes ene jaa hen Fonds des Nations Unies pour la population FNUP ene jaa hen conférence des Nations Unies pour le commerce et le développement CNUSED ene jaa hen la commission économique pour l'Afrique latine et les Caraïbes donc ɗum ɗo fof ko e miijo makko kanko Donald Trump walla e laamu makko agenda muɗum ko wiide wonde ko kala ko Amérique ala hen intérêt ɓe jalta hen ɗum ɗo fof noon
wonande expert ko kanko Donald Trump woni koye wadde continue isolde États-Unis pour wide États-Unis hankadi fotan jokkodirde aduna baatu wawde wonde fof ɗum noon ko ɗum woni ko yaltiyande ɗum noon ko yamirore kanko road executive kanko Donald Trump o waɗi ɗum hannde oɗo ñalawma jeetat lewru janvier hitande ujunaji 2016 kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. habaruji men international toon to Venezuela e tunnede kadi ko yalti hono kanko gardiɗo leydi hono kanko ko Delcy Rodriguez gardiɗo laamu Venezuela caggal nde Nicolas Maduro itta toon emen hannde ɓe jaɓiri wonde ɓe goppi yimɓe hewɓe yimɓeɓe kadi ko yimɓe sukunoɓe kaso tunnade hannde habaruji jaltuno ɓe mbi wonde ko e nder oɗo ñalawma alhamisa jeetat lewru janvier hitande ujunaji 2016 ɓe goppi yimɓe hewɓe sohnoɓe taw ɓeɗon yimɓe kadi ne wayno jeeya hen hono kanko reporter international joguiɗo nationalité espagnol e joguiɗo nationalité kañum hono Venezuela hono biyete Rocio San Miguel oɗon kadi ne wayno tugnare hannde gouvernement espagnol ko haali ne wayno ko kanko hoore makko omo selli kono en wayno komo wartu ko yaaci toon to Espagne ɗum noon réaction wonande yimɓe leyɗele Europe e leyɗele aduna fof mbi wonde ɗum ɗo kadi ko signe moƴƴo wonde kanko gardiɗo leydi hawnaki kadi ma waw wallude beele kamɓe wonɓe toon pelle gonɗe toon ɗe surtout laamu ngu e pelle goɗɗe lundidde ene beele mbawa hawridde ɗum noon en wayno ko ɗum ɗo kadi doole ɓeeɗo sokonoɓe kadi ko sokonoɓe sibabunde opinion politique ko wawi wonde fof en wayno ko kanko gouvernement mo Espagne kanko gardi ɗum hono Pedro Sanchez o weltima no fewi oɗo action mo ganduɗa kanko gouvernement mo Venezuela waɗi ɗum noon kadi en wayno ko kamɓe Venezuela weltare mabɓe toon ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ko peeje ɓe goni surtout gouvernement e konngol muɗum ko peeje ɓe goni pour wawde wadde hawritinde yimɓeɓe kono en wayno ko américain ji mbi wonde ɗum ɗo fof ko sababu ni influence kanko Donald Trump ko wawi wonde fof en wayno ko poɗodiral no woodi oɗo saha joni hakkude kanko Cecil Rodriguez gouvernement makko e kanko Donald Trump par ce que américain ji en continue wiide wonde ko kañumen jogii kala ko woni yamirore ko waɗete toon ko kañumen jamirtam kono noon wayno kanko mon continue résiste ɗum ɗon wawi wonde fof ene wona oɗo saha joni ha kamɓe toon to Venezuela laamu ngon ngu toon ngu caggal bayluji mbaɗaɗi guila cenken wayno e ɓen continuade tinnude position ngaji mabɓe pour wiide ko leydi mabɓe hay goto laamotako ɗum habaruji men international hande toon to Burkina Faso e tunnade kadi konngol gomingol toon to Wagadugu kanko capitaine Ibrahima Traoré en wayno e ñalawma oɗo alhamis o yaafima kene wona 1,963 neɗɗo yimɓe ko sokonoɓe ɓeɗo yimɓe sokonoɓe fof en wayno tugnade hannde ko yalti toon to conseil des ministres ɗum noon e article mabɓe 54 constitution du 2 juillet 1990 kañum hoore min yamiri wonde ko kanko gardiɗo leydi mo wawi yaafade yimɓe sokaɓe ko ɗum waɗi oɗo saha joni oɗo ñalawma ɗo yaafima kene wona 1,963 neɗɗo ɗum noon e wayno ko ɓeɗo yaafaɓe doole hen ene wayno ko sibabunde duuɓi men sibabunde ko pawa ko wona bonnande mawɗe sibabunde ko cellal mumen ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko kanko Ibrahima Traoré ko gueɗe kadi ɗe waɗi pour beele ne wawa wallude population e famde wonde ko gouvernement militaire gontoon ɓe jiiɗi ko leydi ndi yaara yeeso ɓe jiiɗi kadi ko ligganade yimɓe population toon to Sénégal hono premier ministre mo Mauritanie Mohamed Ould Ndiaye e kanko kadi lottolo makko Ousmane Sonko ene wayno kadi ɓe mbawi wadde hande discours aji kamɓe ɗiɗi fof pour weltade jillu makko kanko premier ministre Mauritanie toon to Sénégal nguɗo jillu noon ari ko caggal nde kanko Ousmane Sonko yillino toon hitande ɓennunɗa nde e nguɗo jillu kadi ko wawde kamɓe koye mabɓe hesɗitinde walla tittinde jokkodiral gongal hakkude ɗeɗe leyɗele ɗi tuminade konngudi makko kanko Ousmane Sonko wi wonde ko Mauritanie e Sénégal ene ndendi frontiére ene ndendi kadi gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa tan ko jiiɗa e frontiére o frontiére o wona hunde feccore hakkude leyɗele ɗe ko hunde wallode continde intérêt ji leydi Sénégal e leydi Mauritanie bangeji ɗiɗi fof donc ɓe mbawi yewtude gueɗe kewɗe ko fate surtout ngal ko fate kadi ressource uji kamɓe leydi Sénégal kadi ɓe beltima no fewi oɗo saha joni progrès baɗaɗo surtout eno pont maheteɗo toon to Ross ballo wonde yimɓe ummade toon Sénégal fade Mauritanie walla ummade Mauritanie fade Sénégal ɓe wawi kadi liggotade gueɗe kewɗe ko partuɗe sécurité partuɗe frontiére uji surtout partuɗe probléme uji immigration oɗo saha joni gonɗo hakkude ɗeɗe leyɗele ɗiɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ousmane Sonko e nder inde makko e inde président mo leydi Sénégal inde leydi o yetti kadi hono kanko premier ministre mo Mauritanie o jillu makko e kadi o wi wonde ko ɗum ɗo henne kadi ko hunde
ko continuer ma continue jokkondirde tout le temps ko way won kanko hulli njay kanko war mako hulli weltare mako aussi jabbungal ngal wadana ton to Sénégal o yetti kadi premier ministre mo Sénégal e leedi Sénégal fof a sabu teddungal ngal wadnangal donc ni wayni ko dum do fof wiide mako wiide mabbe kambe di fof ma hollu coftal wonande kambe gouvernement mabbe di fof continuer jokkondirde liggondirde belle jokkondiral gongal don hakkunde leedi Sénégal e leedi Mauritanie en beydo mawnude bangi khabruji men international sector den ko tonto Maroc tunnade kadi ko winda ton to journal biete de France APA News en wayni ko kambe leedi Maroc mabbe jabbo nyen sapo joyi lewru janvier hitandu junnaji nogas joyi dum non ko événement kadi pour wadde ko bier tirage au sort hakkunde équipage sapo jeegom jogorbe participe dum non ko équipage rawbe ko bier coupe d'Afrique des nations femme dum non e wayni ko didon équipage sapo jeegom ko beydidi parce que ko adi ande do hitan wonno tan ko leydel sapo didi participant e odo e galdo podindiral donc anda odo sa jon ko Maroc kanyum woni leydi jabotondi dido événement sport jogorbe arde ton jahan Algérie Burkina Faso Cameroun Cap-Vert Côte d'Ivoire Égypte Ghana Kenya Malawi Mali Nigeria Sénégal Afrique du Sud Tanzania Zambie dum ma jokondire Tidiane Niang jonjono rokken khabruji jogonen ko fati cewtal bal Tidiane Niang bismillah musibbe tedduɓe hettiyankoɓe halirde radio wolsare gadorɗen kabaruji men cofsal bali ko trophée de champion mo leydi France jubinaɗo kiyiɗe hannde to ko woyti city kippu Paris Saint-Germain kañum hewndirno e kippu olympique de Marseille potal ngal wawi gasiri ko ɗe kiyiɗo partout tuma nde pay faw petta ko Paris Saint-Germain wawi hebde polgu logina e logol gotol kiyiɗe hannde Paris Saint-Germain no wi 14 trophée de champion e nder tarikh mum kippu olympique de Marseille wayrnowde trophée de champion depuis 2012 andamo jaabi hatirdi super coupe mo leydi Espagne kiyiɗe hannde caggal polgu kippu Real Madrid e yesso Atletico Madrid taw ko logguiɗiɗe logol gotol kiyiɗe hanki FC Barcelone kañum unno kippu Atletico Bilbao taw ko loggi joyi ndiga final o jogori juude ko ñalawma alen hawray 11 lewru janvier hitandu junnaji ɗe 26 so woni 19h GMT FC Barcelone ma hiwdiri kippu Real Madrid jencudi championnat ji dunde Europe championnat mo leydi Angleterre gadorɗen pottal sok gasngal ko ɓoyani ko kiyiɗe hannde kippu Arsenal kañum jabino Liverpool potel ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0 Serie A italien potel kiyiɗe hannde Milan AC kañum jabino kippu Genoa potel ngal wawi gasir ko ɗekki 1-1 ñalawma janggo championnat mo leydi Espagne so woni 20h GMT Getafe ma hiwdir kippu Real Sociedad championnat mo leydi Allemagne ñalawma janggo 19h30 GMT Francfort ma hiwdir kippu Borussia Dortmund championnat foot hitandu junnaji ɗe 25 hitandu junnaji ɗe 26 6e journée ma fuɗɗito ñalawma aset en hawray 10 lewru janvier hitandu junnaji ɗe 26 so woni 15h GMT jingue ma hiwdir kippu Sintiane Diama 15h40 GMT Falakone ma hiwdir kippu Dawlel 16h20 GMT Saye ma hiwdir kippu Dubango 17h GMT Jowol ma jabbo kippu Mbagne 17h40 GMT Tekan ma hiwdir kippu Liksayba 18h20 GMT Thialgou ma hiwdir kippu Bogue Escale 19h GMT Rindiaw ma hiwdir kippu Bogue Basse 19h40 GMT Hayrembar ma jabbo kippu Ganki Jeeri 20h20 GMT kippu Garlol ma hiwdir kippu Cide Potel Saket 21h GMT kippu Njorol ma hiwdir kippu Sorimale championnat mo leydi Mauritanie deuxième division ma fuɗɗo ñalawma janggo aljuma jeenayi lewru janvier hitandu junnaji ɗe 26 ne waɗi pottel gotal pottel ngal joueur koto stade mo Ligsar sanga waktuji 16 woni 16h GMT kippu FC Moulay Mbarek ma hiwdir kippu Azac Concorde kabaruji coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji ɗe 26 jaten hen koye musidɗo men Foutangue Diaw aran en no foti équipaji keddi e oɗo compétition e hol wonɓe meilleur buteur quart de finale coupe d'Afrique des nations ko janggo fuɗɗoto ko leyɗele jeetati qualifié quart de finale so wona leydi Mali leyɗele jeeɗiɗi keddiɗɗe goto hen kala ɓeydi nawde coupe d'Afrique ina tawe hen leydi Égypte nawi laabi jeeɗiɗi ngel ɗo kawguel biyeteguel coupe d'Afrique hitande adinde ko 1957 1959 1986 1998 2006 2008 et 2010 woni laabi jeeɗiɗi rewi hen ko leydi Cameroun nawi kawguel ngel laabi joyyi 1984 88 2000 2002 et 2017 woni laabi joyyi leydi Côte d'Ivoire nawi kawguel ngel laabi tati 1992 2015 et 2023 leydi Algérie nawi ngel laabi ɗiɗi 1990 et 2019 leydi Nigeria nawi kawguel ngel laabi tati 1980 1994 et 2013 leydi Sénégal lawol gotol leydi Maroc ne nawi ko lawol gotol
e nder pottite paɗade ñalawma janggo hen pottital ɓurgal fadede ko hakkude leydi Sénégal e leydi Mali sen duttime tarik ma en taw leydi Sénégal e leydi Mali potti laabi 49 hen laabi 16 ko leydi Sénégal fi leydi Mali fi leydi Sénégal ko laabi 15 ɓe mbaɗi ɗekki ko wiyete match nul pottital ɗimmal 8e de final ñalawma janggo leydi Cameroun e leydi Maroc sen duttime tarik ma en tawɓe potti laabi 13 leydi Cameroun fi leydi Maroc laabi 7 leydi Maroc fi Cameroun ko laabi 2 match 6 keddiɗi ko ɗekki ɓe mbaddi woni match nul sen jawti ɗon Seydi Niang garen e doggol ɓurɓe hewde bituji ene ardi e ngor doggol Brahim Diaz jeeya to leydi Maroc o jogui ko bituji 4 rewi hen ko Mahrez jeeya to leydi Algérie jogui ko bituji 3 Amadou Diallo to leydi Côte d'Ivoire on ne jogui ko bituji 3 Mohamed Salah to leydi Égypte on ne jogui ko bituji 3 El Kabi ko leydi Maroc jeeya on ne jogui ko bituji 3 biyeteɗo Lukman jeeya ko to leydi Nigéria on ne jogui ko bituji 3 heddiɓe ɓene ko hakkude joguiɗo bituji ɗi tan e joguiɗo bit goto ko nde meftande keblunɗen Seydi Niang oga banggue ko musidɗo moon Foutangue Diaw radio Jowol Sare International sitinde bandiraɓe ñalawma janggo 16h GMT barode teddugal leydi Sénégal ma kiwindiri équipe Mali wonata ko derby hakkunde Mali équipe Sénégal 19h GMT pays organisateur ma hiwindiri équipe Cameroun kabaruji men cofsal ɓali ko ɗo kayɗe en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde foof Tijane Niang jarama bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Jowol Sare habaruji min jogo noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñallama alhamisa jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom gasi ha laaɓi ko musidɗo mon Amadou haalde no woni mbawi wallodirde e habaruji men hannde karalla men parɗo coftal bal Tijane Niang walli en golle ɗe fof ha jaari yesso ko directeur programme Foutangue Diaw yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.